on calminama yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV mo kala ɗo woni ene wonore jaam kisi Allah gonde meɗen on paami gonɗen ko yewtere gande men ɓaleɓe fina tawa en jetti Allah en jetti jignaɓe men ɓe ganduɗa gollinoma hen golle joɗɗe baɗɗe fayida liggi hen teddi hen kowoni hen ndeni hen leyol cali hen yaware won hen jeehi yo Allah yurmi ɗumen yaafo ɗumen haala ɗumen aljanna won mawɓe heddiɓe ene jaggi goppani yo dusugo juut kono en jetti sukaɓe jaɓɓe janggude ngam anje meccal ngal majje walla ngal maaya Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Dombo wona koɗo e galle kanko jooɗi ɗo ceerno Moussa ko addi fof min mbayino yiidema ɗi dumunnaji en mbaɗino ɗo wonde ka jahowo faade toon to wiyete leydi Mauritanie no jiiruɗa Mauritanie ceerno Moussa ñantugal ma kam no yooɗi ko ñantugal men ko ñantugal Mauritanie ko Sénégal no Mauritanie wayi ko yettere Allah Mauritanie kam kay Sénégal fof ko yimɓe wiyoɓe mbi waɗɓe fayide horsinɓe men yiɗɓe men goni toon ko yiɗɓe toujours yen garat toon hay yaadu ndu ina faaɗoriɓe saabu woni hen ha hande nani noddana mbe beela ari walla beela aɗa ɗon taw min mi wawa jooɗade ko foti no ko ɓuuri lewru ndu ko ɗum tan dañmi toon wadde hawre korka ari duttimi ga kono ha hande ɓeni nodda ɓeni tacci ɓeni kaala hajuji mabɓe kono kam teddungal fof ngal miijiɗa koɓe wawɓe teddinɓe koɓe yimɓe tedduɓe toon kam banggue teddungal sa yeehi toon sa renaki e artata minen ɓe meeɗa yaa toon ɓe gueta yaa toon so Allah jaaɓi inchallah tinno yaa toon waɓe ceerno Moussa teddungal wona hunde wemde no feewi kadi eɗen gandi no mbiɗani Mauritanaɓe ko teddunoɓe no feewi holno jiiruɗa nananoɓe ceerno Moussa walla yiyannoɓe ɗum tan e Ayawo meeɗa ɗum yiide holno jaɓɓo e ma toon e holno tawirɗaɓe e yidde ko joguiɗa ko walla ko hono ma en jogui ko eyyi min Abou aɗa andi min jiiɗami ɗo mi wona neɗɗo mbaɗo complexe no feewi neɗɗo ne yiyami sikka wona min neɗɗo ne yiyami heɓtinira dande nde mi haala tan o anda ko min haalanno eyyi ko heddi ko aroɓe am e min ko sababude yidde nde fansayagal ngal e min darma tinno ɓeydu min darata an e Abou Diop ɗum ɓolum no yonimi teddungal kala kam mbawmi min mi etanta ɗum gollande neɗɗo pour ɗum wona jawdi kala ko neɗɗo itte jawdi mum walla junggo mum tottima mbeɗa miijo min wadde ko daɗi ɗum saabu jangga walla saabu fansayagal ngal mbiɗo min tan yiɗma gadiɗo yiidemo image yiɗma hoolima nodduma téléphone mum kay addi hoolade jiiɗomo image yeehi tawoyma galle ma ko on addi hoolade kala on kam hoolare mum ko gas heddi an beela ma o taw ko yiiɗi ko e ma beela ma yomma ko ñamluma walla a yoɓata walla ma o dañ ko yiiɗi ko walla o dañata mbeɗa eto hen hakke doolam sababude ɗum ɗon e sababude ɓe Abou Diop waddi mema Abou Diop tottim ɗen ɗon teddule mi wawa hanti ala ko mbawmi wadde so wona etanade neɗɗo ha noon han Allah hoddiri saabu golle ɗe ɗo a dañat teddungal beltoɗa ha no fewi neɗɗo nodduma alhamdulillahi rabbil alamin hande sinno ko audioji pawteteɗi ɗo e teddungal a weltoto mbaɗɗiɗi hen audio goto mo anil on audio goto neldanoma hen ɓiyannoɗo ko bamma wadda Casamance ko a wadda ko ɗum bamma danma gandal kono no weltani ma ko kalta ko ina ande ma ko ɓuuri ɗum no wayma e gartu hen sallallah ɗo jaaɓi eyyi ɗum ɗon tan woni sa goɗɗo nodduma wi min haajo pour Allah toujours wona an toujours watay tin hoore ma ha cikkaka an ko Allah tan newnata ɗum rewna e juuɗe ma newo beltorɗa ɗum Allah wasa rewnude juuɗe ma kadi ganda kadi golle ko ni ko Allah tan jogui mbasa fawde ɗum e an so neɗɗo selani fawde ɗeɗo gueɗe hoore mum tan so ɓooyi murtat walla yejjita Allah so Allah itti kadi walla addema nattu ko kalanoɗa ko hersinoto ɗum noon fote ngal ɗon gueɗal tan mbawa yaadude jamanu ceerno Moussa jarama garten to banggue ƴewle a wayi haalde haala ƴewle a wayi haalde haala kiite e gabdi kisal e ndenka uddita ɗum yimɓeɓe kewi namnade min no waɗi mboɗo tonguno ɗum ɗo henna to banggue timle an kam hewɓe mbiya namnomo min gondi kay hayɗo mo jangga ɓurannan kono an mataw ko ñoogo tan mbaɗa hen leydi ɓuɗɗa wawde wutade eko nandi hen eyyi aɗa andi neɗɗo sa tawi hunde
sa tawi bamma lekki ne innira hunde aɗa innira hunde walla bamma ina woni hunde ala ko jawata min ko façon fof mi membi ƴewgal bindi ƴewgal ramli ƴewgal leydi ngal jimi neɗɗo ne waɗa fof mbeɗa eto wawde hami kapta hen ko ganduɗa mbeɗa andi mbeɗa wawi rewɗo mbeɗa membi kanji fof mbeɗa membi mbimi kanji fof kono gueɗe fulɓe ɗe ɓuurimi welde anda sa faami a wawa kam libde e banggue to yaruɓe ramli ɓe yaruɓe ramli bindi dargal a wawa kam hen libde kono ɓuurmi horsinde ko ƴewgal fulɓe pala leydi ngal wanno siko mi welama mi ñaawa ñawore deftere nde somi welama mi ñaawa ñawore fulɓe nde kono yooɓe tawam tan mbeɗa tiimi e palal leydi eyyi palal leydi tan jeeta ala no mbawɗa wadde feere ha mbawa ɗum tawa haalnade ɗum woni sirru mum ko heddi ko fof nani waɗa e ordinateur nani waɗa e defte ha heddi ɗum ɗum woni ko windaka tan windaka ko hakkille tan mbawrata ɗum tan carte mariage wawrete ni tan aɗa waɗa sa woppi natta wawde to banggue arab walla gana yiyat ko winda sa jagguiɗo a memi nde ɗo helmere wima janɗa ko naggamo kuus jaggu nde ɗo yeɓere ko ɗum ɗo nanggaɓe naggamo woni ko mbiɗa ko kono ɗum kam ɗum ala bindi ñorgoma tan ala bindi ko hakkille jangguirte a timate hen aɗa haalane tan ha paama ko ma kadi gonana ɗum saɗa won almudo majjum ko a timate hen tan ɓulle ɗi sa fawi ɓul ñande wonde ceerno Moussa mi landantami ɗo ñorgo min ƴeewa saabu e wonko Ousmane Ba waɗɗo ñande ne waɗi fayida no feewi o haalɗo gandal koɗe gandal mbiye ko nandi hen mbimi ndenne dey waɗoɓe ñorgoɓe walla waɗoɓe ɗum ɗo ɓe mami ñaago goto mabɓe ha tengte ceerno Moussa par ce que ɗum ko hunde adante hande weeɓani hande o aɗani toujours yimɓeɓe eɓe kaala hen toɓɓe gisani leydi fulɓe no waɗi wawɓe ɗum ha ganduɗa a jakdate hoore ma ni beela ɗum ɗo no wawi ni waade ne wawa janata komba anda kono bawɗo ñan janɗa e mum a sikkat ɗum ɗo wawa wonde tawa ko bawal makko yetti ɗon no waɗi membotoɓe ne mbaɗa ina kalana pena tawa koye pala tiimi ɗum ko aɗa membo tan aɗa fena ñande janɗa e jomum en wawɓe sukaɓe nani ɗo hande wawɓe ɗum machallah a andata mbawka majjum no woodi haɓen mbawi ɗum hande cikkum est ce que na mawɓe tan keddoyi ene en mbaɗino émission goto radio fulɓe ñande ni ko namne mbeɗa arde suka goɗɗo namne affaire e toɓɓe ramli wonno woodi ceernajo goto noddimi France o wi kam min mbeɗa waɗa ramli mbeɗa waɗa toɓɓe leydi mi ɓooyi gollude ɗum kono a haali hen han komi meeɗa andude ɓe mbima gisani leydi holko jibini ségal o ségal jibini toɓɓe goɗɗe ɗe fof wadde ko manipula ségel ko walla ko won ségal ségel ko ko toɓɓe jeetati goɗɗe ɗe fof hen jalti kay goto woni jeetati goɗɗe ɗe fof ko jeeɗiɗi e joyyi e nayyi woodi jeeɗiɗi joyyi e nayyi kañum tan woni jeetati e jeegom kay goto woni jeetati wadde kay ɓuuri heew kala toɓɓere nde ustuɗa e mum wonata ko suudu wondu te suudu fof ko haalata suudu fof wonko haalata joni noon ɓe mbima holko jibini gisani sa ganda majjum mbiya jibini ko ségel wanno ségel woni goɗɗiɗi kay jibinta goɗɗiɗi fof taw ka bawɗo way kono jirguede ni jirguede e ganda joni noon o wi kam eko jibini gisani mbimi ségel o wi eyyi ko noon mbimi anne ko jibini ségel o ronki jabade mbimi wata haat tan sa felliti aɗa wona jergotoɗo ko jibini gisani ko ségal ne ko jibini ɗum ramli fof e ségal e toɓɓe fulɓe ɗe fof ummi ko ɗon ɓuulu allahu sa ƴeewi toɓɓe jeetati goni hen ɓuulu allahu sa limi toɓɓe gonɗi hen goɗe jeetati ga fof ko toɓɓere wotere lam yalid o ya o itta ɗen ɗiɗi yanta nde wotere no foti wona tati won tati wolam yuulad ƴetta ɗen toɓɓe ɗiɗi mbatta hen no foti joyyi walam yakun lahu kufu an fa o itta nden toɓɓere yanta to wona jeetati Allah woni ɓuulu Allah toɓɓe muɗɗen ɗon itta ɗen mbaɗa cara mbaɗa ramli mbaɗa gisani leydi Moussa Diaky men ko hamle o ɓulli ɗi sahaɗi pota ni
e luggiɗe ke nangamo beele ko nder ɓundu hen jeyata wala ko sifa no peɗeli lelwini ko hen jeyata kalta aɗa andi fulɓe jaggu cuuɗi ɗi woodi koɓe inniriɗi ha mbawa famde kono ga to deftere ɗi tottako ille annabeɓe kanƴi ɓulli ɗi eyyi o ko souleymane o ko adam o ko mahdi ɓulli men ɗin ɗo kako inde annabeɓe ga e deftere arabe nde e deftere arabe nde e faami ɗe totta to ko ille annabeɓe ɓeɗo toɓe goni moussa mbiyeten segel o wiyete moussa goɗɗo dewɗo hen o ko layyani wiyete on wiyete ayyub eyyi dewɗo hen goɗɗo jeeɗiɗi goɗɗo wiyete ko oumar noon ha heeɓoye toɓɓe nayyi ɗe toɓɓe nayyi ɓuuri hen famɗude ɗen mbiyete ko ibrahima kamɓe wadde ko ille annabeɓe ɗe ɓe gabbi toɓɓe fof won par ce que annabeɓe ɓe kamɓe mbatta ɗon toɓɓe hay sa janggui binde a wawa sa janggani toɓɓe ɗe a wawi andude ko ibrahima woni ɗo wadde moussa wiyoɓe timgal ɓooyi ko guila e annabaɓe ko guila e guila ɓe waɗoɓe kurusu ɓe waɗoɓe toɓɓe leydi fof gotum oɗo toɓɓat leydi a wawa andu hen haydara tawa ko ille annabeɓe goni ɗon hombo ƴeewa ko namdiɗa ko sa namdima suudu dewgal hombo daari suudu dewgal hombo annabi daari ɗon beela ko neɗɗo dañnoɗo gueɗal daari ɗon walla ko neɗɗo daña walla ko ni beela ko ni wano ɗum tan ɗum kalata ko annabi garɗo in sifa mum kalata joom ɓurani one baɗo kurus on tuutati kurus e joɗɗin wima ya jaggo hen ñaari o wona lim inla annabiɓe ɗe hawa heeɓa ñaari jaggoɗe o ƴeewa hombo annabi o anda hombo annabi yani on annabi on tan haala mum o haalantama beela faami ko mi faami leydi to kamɓe ɓe ganda binde ko ɓulli tan ɓe gandi ɗi ƴeewa ɓulli ɗi no cifori ni gotel ɗiɗi ɓe mbi ɗo de nande dande butel yo wiye butel gotel ɗiɗi aɗa andi gotel so ɗiɗi goni less tan ɗo sewi ɗo waɗa gotel ɗo waɗa ni eyyi gotellaji ɗiɗi ndewodir ɗiɗi gona less wadde waɗi dande butel ɓe mbiyata suudu ndu ko butel gotel ni portingel ɓe mbiya tarit lawol koko forti ala ɗiɗi ko gotel tan waɗi kono moussa hawni hen ko neɗɗo o welte wadde so rama ala weletaki saɗa fiye to seɗi gara wona naddataɗi wona naddataɗi ala to gaskata to haɗi gara ani adoto ko askede ha jaltina suudu to wona an addataɗi eyyi yalla yumi ya fo gayadeɓe yalla hanu aljanna kanko wiyatno ko ma aske yani aska jaltina suudu gaska jaltina suudu gadda cuuɗi nayyi ɗi jibina nayyi ɗiɗo jibina ɗiɗo jibina ɗi jibina wotere hakkude won cuuɗi sappo e joyyi jeeya hen debbo no sacci jeeya hen gorko waɗi kaala jeeya hen neɗɗo no ɗanno jeeya hen nagge eyyi ɗum ɗon mbi fawi koye aɗa andi dargal ɓurgal won gonga ko darnam naggal mbeɗa yiiɗi ya lawol ƴeewanam ɗum tampinani lawol ngol tan ƴeewoyta mbeɗa yiiɗi res debbo beela no moƴƴi jaaha suudu dewgal ƴeewa beela debbo o beela no moƴƴi walla moƴƴani beela ko jooɗotoɗo walla o jooɗotaka no cuuɗi ɗi jooɗorto ni noon ɗum jooɗorto no cuuɗi ɗi calorto ni ko noon ɗum salorto ɗum ɗon kono so neɗɗo wima tan ƴeewanam deƴƴi hankkandi ko an yiiloto haajo a memboto cuuɗi ɗi foof woni wiide wonko caamami e suudu he kono ko hedde less kaggu to ɗum ma weeɓe ƴeewde less kaggu mais wonko caamami e suudu tan anda ɗo woni hankkandi ko ma mbiyila ma gona yiilade kono ko ɗon tan fayete ko less kaggu wonno walla ko dow kaggu ko less o 16 wonno ko ɗo tan yiilete kono majji koye nder studio ko studio o fof jiiloɗe kono 16 oɗo kay ko ɗo tan 16 oɗo namni ɗo tan kay ƴeewete wadde timowo ni ɗi wiyeede timanam ɗum woni gonga mboɗo yilo debbo bel mami heɓ place bel mami heɓ walla mi heɓata damara fulɓe mbiyata damara jaggata ka coɓɓuli nayyi waɗata ina wona oto no wona galle no wona place sa waɗi coɓɓuli nayyi ne wawi wonde coɓɓuli nayyi no wawi won ponuji ina wawi won coɓɓuli galle ina wawi won naggue holsere ɓe mbima holsere par ce que koyɗe nayyi oto koyɗe nayyi holsere koyɗe nayyi so waɗi koyɗe ɗiɗi wiya ko gertogal eyyi ɗum kam bom ɗum ni nayi joni noon ɗon sa ƴeewi so damar o dari ɗo ɓundu damar o dari ɗo ko ɗon ƴeewate maintenant beele andi ko wiyete woli
woli mo hiɓe suwa mbaɗatno rewɓe no mbaɗanno aɗa andi ɓulli ɗi jiidani e buluji ɗi jiida mbiɗa andi joni a wolloto e nder ɓulle eyyi joni o wadde ɓulli ɗi ɗi cuuɗi garoji ille annabeɓe ɗe garoji ene mbajo e ɓulle he ƴewata ko hoɗo wanji hombo hondu ɓundu ɓundu dewgal nani toon ɓundu arsigi nani toon ɓundu rafi nani toon ɓundu mbeɗa yakori yakar beelana wona walla wonata beela mami yaha walla mi yahata joni noon haade jomum ko kalɗo haajo payata tan ko ɓundu ndun ɗon mbiyana gasa walla gasata deƴƴa kono so haalani haydara ko an memboto ɓurɓe wawde ɓe noon mbiyata deƴƴu jahata ko ɗum fende tel haaju tel ɗum ɗon naggam hanti mbaw ko ari hen babal wonɗo no tolno a sikkat jomum kay fewdanta so jomum haalso deƴƴi fof ma yiide hay say deƴƴi wonɓe ɗo hay say deƴƴi toɓɓere leydi hay say noddeɓe téléphone koɓe kalanma hen iwata joni aɗa andi gueɗal fof hande waɗi ko waɓe ɗum e memboto gonga min kanise yo baɗo leydi yo joom condi wonɓe ɗon ñanti han joni waɓe nam ina mbaɗa condi hay conni ndi ɓe ganda ko ndi wayi lesli leggal a andata holngal leggal oɗo hol leggal handi leɗɗe ɗe lootele ɗe mi wima goto fof jogui koɗo doole mukaade lotga jeeyowo beña sa looti ɗum million ngaji de kañum ma daña nogo suji daña joni sa looti ɗum million hoto paɗɗa laakar o fayi lotta ɗum ko lekki gaddoyi weccede ki en tant que weccede o yeeyata loota ɗum beele wele guele loota ɗum pommewi en loota ɗum ñakaɓere en par ce que ko lekkon toksoñ weccede gonata e addu jomum ko weccede o yiiɗi par ce que ko ɓen min dano jinmi widema ni mi faami jeeyowo kanŋe mbaɗanta ɗum e jeeyowo beñe leɗɗe mum jeeyowo kanŋe e jeeyowo beñe ala jeeyowo kanŋe e jeeyowo beñe tan son gonde école walla e mbedda walla e école récalation joom beñe o ɓuurata yeeyde par ce que ɗon wona place kanŋe o ko place beñe ɗe pour no paamirta heddi leɗɗe mawɗe ɗe jottoɗo ɗo tan jogo téléphone mum lijjita million lijjita 10 million tawa buusani on ko lekki mum wona koña lekko wona koña hay sa loodi ɗum duuɓi temeɗe ɗiɗi o yiyata par ce que o jeeyani leɗɗe ɗe hodere nde e arsugo aɗa andi ɗo ɗo gonɗen Abou neɗɗo ko arsugo tan arsugo takatma jogade asku arsugo hande par ce que ala foof mbiyo o ko ɓi kayri taki yimɓe ne goppa galleji mumen ɗanno goppa ɓesguji mumen no fo wiye ni tan ko arsugo ko dañal so dañal arani a resta debbo ma so dañal arani a fewdata galle so dañal arani banden gandetake mbiyete tan sa jiwiɗo cipatɗannino tan wiyetake ɓikkari o beele artiki ene selli ala ko beele wonko addi kay ɗum noon wadde hande ko dañal yimɓe jiiloto dañal noon hoodere waɗi ko point mum hoodere foof ende waɗi point mum waɗi hoodere nde yiiɗaɗo ɓuuɓi ina waɗi hoodere nde yiiɗaɗo wuuɗi ina waɗi hoodere koye leydi ndi yetete ina waɗi hoodere nde ganduɗa koye hendu nde yetete yaade sa ƴeewi enɗi nagge no foti nayyi enɗi nayyi ɗi goni koode nayyi kalateɗe enɗi nayyi ɗi woni koode kalateɗe eyyi ndeɗo hoodere ndeɗo ko maayi turabi hawayi naari enɗi ɗi ñembi ɗum eyyi yayi nde ko hendu nde ko safara nde ko ndiyam nde ko leydi wadde ɗum fof nana nagge eyyi enɗi nayyi ɗi gandal fulɓe so ñalel jibinama aɗa ƴeewa daggi ni ha wuufi endu ƴewata ko honde endu wuufi aɗa wawi andude ko warata ñalel ngel ko jogo warde ɗum eyyi hono ngel yarata so wuufi endu hendu ndu so tawi aɗa andi won hen woni hendu koma ganda ɗum ndun ɗon so wuufi majjat yettetaki so mawni ina wawi majjude yaada ko hendu na ɗum majjat yettetaki so majji yettetaki so wuufi endu leydi ndu tawate kono maayi nanda saɗa faami ko jinni so wuufi endu ndiyam ndu ndi goni jeeyeteji mbatte kalis mbatte galleji mbatte bitikaji mbatte par ce que ko ma iyo ko ndiyam ɗon joni a wawa andude ɗum tawa janggani ɗum yendu heddi ndu
endu heddude ndu en kaali mbiɗen ndu woni safara ndi ndu woni kirsete nde kew ɗum koye keke hirsete safara ndi defete menda sade faami ko jinmi wiide ndu defete safara defatan ndu par ce que hoodere nde ko ɗum e joni noon ɗin en ɗi nayyi ko ma ganda ndu ɗo woni heydi ko hendu ndu woni ndiyam hendu ndu nanru eyi ko noon gandal fulɓe teskoya woni ngal ɗo gandal jiya ɗo dammuhol dewol wayno mbaalu ina duuñi donc mbiya ko jawdi jibinta walla mbiya ko mbortu ɓe jogui koddijam goto ko joom dibiteri ni e mbaalu to abir joɗɗo o wi kam Moussa armi yeyma o mbaalu mbimi accu haw jibin jawdi ndi jeeyani oui jibinta ko jawdi mbimi accu amba jibin tan puɗɗoɗa ne an jawdi ndi sa welama hanti jeeya mbaalu ngu o jibini o noddimi ko téléphone jawdi mbaalu ngu jibini jawdi ɗum wona gandal hikma en ɗiɗi sino duuñi wodat hen ɓurdu mawɗo ñamru ndu e nanru ndu ɗon noon wodat hen joni noon so ñamru ndu ɓuuri mawde aɗa anda ko ɗum so nanru ndu ɓuuri mawde aɗa anda ko ɗum ɗo wadde ɗum e wadde ha so tawi dammol rewama gaysa rewama so jippini koyngal ɓe so jippingal ɗo koyngal sina waɗɗo naggue timpo eyi so are jippa koyngal adiri jippi fof ɓe mbiya ko ñaale walla ko ngaari eɓe gandi nanal e ñamal ngal hongal hen adimmem leydi ɗum ko gande fulɓe foof ala bindi ko hakkille Moussa yewtamen hannde ngango ko mbiɗa ɓulli jeeɗiɗi tamli ɗi e inɗe jeeɗiɗi annabaɓe ɗum ko hunde mawde fonde taskede ko kalɗa joni banggue gueɗe nayyi ɗe ganduɗa ne yaade enɗu naggue wadde wiyannoɓe fulɓe ndewi nayyi ndewi allaji biyeteɗo tugu en mogaɓe en ndewi nangue wadde so tawi fulɓe ne ndewan noon ɗum no wonno no ndewa ɗum ɗo ne wawi jeeyede nder hen sababude fulɓe ɓoydi e naggue ko addi tinde l'islam jippani ɗum ɗo ayi oɗo lasli ko ma gona neɗɗo ladde wona neɗɗo teskotoɗo enen en mbaɗi ɗo émission ko baale no wotti en mbaɗi ɗo émission ko baale kalanmami nafoore baale eko baale bonnata e élection e jomay debbo goto riwi joomay ha hepti itti baale totti ɗum wi ɗum jaggude baale aɗa waɗa ni ala mbo noddanimi an de a waɗini émission e baale mbimi on teskaki son teskino ko kalmi ko mo on paam ko bonande woni ɗo o fitti ha laaɓi fitti bonande kisne ko nandi hen ko ala ɓofti tan ha laaɓi baale meeɗa yaltinde ko gartiri ko arti baale ko pittata ko weddoyde tan artata nder galle kala ko jaltini weddoyde neɗɗo ne ara ɗo e ma neɗɗo o a yiiɗa wara e placé o fenat ɗo walla o haala ɗo ko fotani haala a anci o naata ɗo e place ma he so ari ɗo rumtim sa hocci balle a fitti pelle ɗe habbo walla wonta ɗo wonta ala balle jaltintaka arti ko fulɓe taago mayso tan jogui gande fulɓe foof ko taago mayso wadde balle jomayi ɗen ɗe jaltide heewi haala non heewi nodduɓe an kay waɗino émission ko balle mbimi eyyi son teskino ko kaala hen ko moƴƴere mum e bonande mum min kadi bonande nde mi yiɗatande haalde woto neɗɗo goɗɗo golloroyde ɗum neɗɗo goɗɗo eyyi daña hen bakkat jiɗɗen haala tan koko nafata ko kono gueɗal mum ala ɗo hay jinde en baale en enen ndewi ɗo paɗe en ndewi ɗo baale ma en kaal jinde ma en kaal foof ɓayre tan jinde ɗe yimɓe fof pinɗo fof ma woda addi yuppe ko yuppoy toon jinde pinɗo fof sa ƴeewi enen no gurdunɗen gueɗe kewɗe hen ƴettete hande noon yimɓe gurdi to caggal leydi a wawa ɗum wiide aɗa waɗana ko haalateno ga ko a wawi wiide aɗa waɗana ɗum neɗɗo bakaliɗo gannat to jogade ɗen gueɗe eyyi ɗon ko gonga ɓenda sa faami ko jinmi haalde ko ɗum ɗo joni so gollama nanate koye luuro lekki sukke sa wi to neɗɗo gonɗo rom yo nanno ɗum ɗo e luuro lekki toon haysa memi lekki ma caméra ƴeewa memi lekki ko ma caméra ƴeewa holko tagma memde il faut ɗum jogo changement holno watte ganda goto ittama ɗon nawa France ɓurɗomo wawde toɓɓere ala pour ombo ƴeewoy toon haaju goto o wari o wi yoɓe gaddan ɗum leydi ɓe mbi ɗo kay ala leydi mi ha o wi ɗo ala leydi o wi min noon ko mami daña leydi de mi wawa moon ƴeewa
nanno bata makko waɗa hen leydi ha ɓe gone kan haala ɓoy tan wi beela farine yeeɗo walla meew farine walla meew eyyi ɓe mbino yeeye ɓe jogui ɓe coddo hen kilo o waɗe wuddere o wirta o fi hen guisani waali ha jooyi joko yo ɓulli ɗi darata yo waw yaltide ɓulli yo ɓulli jaltu tan eyyi aɗa Moussa minen to banggue awo so tawi cukkite ne mbaɗe walla juurle ne mbaɗoye ko wiyete ko mbagu kala debbo heedu dikku mo ganduɗa gorko ko hikka resi debbo dikku min jaɓata o yaaha yantude leeso walango koyno taga en lotaki e ndiyam bami lotaki e ndiyam e ko nandi hen ɗen kiite gabdi hajude en heddi ha jangga ko enen bakli kono kanje ɗi baklaki tufle mbatteno ko paddule faddugo yiiɗa barme faddugo yiiɗa ko mimi jayngol añaka paddule ɗe kaɓɓito hande noon faddule tufle ngala jita ko barmen lumbo te barme wona maaye tan ko partout kala ko barme rewna boni hunde wiyande jawdi koko hiita bortel walla ɗum yimɓe jeddodiri ne moƴƴi moƴƴani aɗiɗa no beela goo jaggu koyɗe ɗe yeeso ɗe ko caggal junnita hoore nde hakkude barmi tan goppa daro tawi ko hiita so dawi artata neɗɗo kulɗo mi dañi almudo goto ko libane koreji makko so jiiɗi hodde yaade liba to wuuro mumen vacance kanko o suusa jole avion o suusa tan so ari tan eɓe jaaha so yii tan hanti ko ala tan ha jooɗo ɓe jaaha woodi badduɗa men mbimɓe ɗum mbeɗa wawi ɗum waɗande o yaha ɓe mbi ha mbimi jobdidi sen kaldi woto jooɓe ha o yaha wan noon woni yimɓe ɓe gumani haydara a hollat ɗumen hunde nde ha pat ha jee ko lawol ha jee kefmi tan ko barmi ɓalere nde less barmi men ndiyam mbimi yo yaro ɓufto tan o jooli o natti hulde barmi hulata hulani jeyge hulani haybata o ko hulli ɗum ɓurno hulɓinade ko barmi tago may so o jiɗmi tago may so o jiɗmi haalandema barmi hulata so dasama feccitintaki galle rewnetaki to ina ɓalwi ina heewi gueɗe en jeehi ha ɓalere nden ɗo en kaali kadi ƴulmere fof enen en gaddiɗo ƴulmere ko en lacciri liire fawe ƴulmere condi waɗe ƴulmere woto seydani ar woto jinne ar minen anduɓe leɗɗe saɗa rokka lekki mi tindino ɗo kadi rokkoɓe lekki ɓe ganda ɗum ɓe tawi lekki ko lekki seydani walla jomum koko nawante waɗa hen ƴulmere sa waɗani hen ƴulmere haade ko yetto e seydani o bonni lekki lawol sabu ko yeehi ki nafata walla ko majji a jarama ceerno Moussa Abouba joyi kame o guel nanɗomi heddi koje ma 39 ceerno Moussa yettonde waɗi fayida en naate mi yani naati ɗen nattano kono wonko tawɗen nder min ko paami gila kalɗa ɓulɗi jeetati ramli ɗi ha en ɗinayi naggue ɗi hakkude mum e no kalɗa ni a jarama bandiraɓe en jettuma no jarnoma hokkungol ma faade almuɓe ma e sehla ma yiɗɓe ma hooliɓe ma ene jetti jaru men no nelduma te meeɗa yidema yettere Allah ñande fof daña hen ko welma ha jetta Allah ñande he fof daña hen ko welanima liggotoɗo min de mi hori mi tottinoma jawdam ala ko jiimi ala ko ɓuuri ɗum muusi ko golle Allah noon neɗɗo wawat ñande fof no wona ɗum kam fo kaalen ɗum neɗɗo nodduma yettuma weltanama e canki ko montor mi hollima montor ko ɗum mbo jarata facture makko ko naggam ɗum mbeɗa welti hen saabu jomum mi wiyata wanni min kadi mbeɗa jogui el a noddatam haaju ma sa natti kam noddumi yejjiti o mboni a min meeɗa noddidde mo gandumi mi meeɗa noddidde almuda mi wayrima naggam walla wallami ɗum walla ni par ce que noddat kon wayi he woƴma tan ko fandinde haajuji saka ala miijo goɗɗo ɓe jaafomi on banggue mi wona joguiɗo jot ɗiɗi almudagal jomum dañat ko weeli ɗum ma dañat ko metti ɗum mbeɗa yafnoɓe tawi won ko metti ɗum e am ɗiɗi téléphone ngaji ɗi ɓe mbi mi mbaɗi audio jabaka naggam ɗum kam mi haalti ko maɓe jaafo ko hunde wonde meccal ma ala gurdam goɗɗam so wona ɗeɗo golle sa ƴettani hen gurɗa tan tawata wonko saabi ɗum walla tawa aɗa ɓitti kono gurɗo e téléphone ko hen haajuma humtoto hen neldeteɗa hen gueɗe ma mbaɗat a yiiɗa wasa ƴettude eyyi ɗum ko kadi mbeɗa yettaɓe mbeɗa yetta kadi Pindi TV toujours min mi ala télé mi ala radio
ala ɗo mi noddetaki ɗo wuro ngo ko téléji radio ji baɗɗo radio el fof nodduma téléphone min de min jinno ngara ɗo ni ala min ko radio goto jogui kadi mi wona radio joguimi ko joom radio joguimi ko gotum ko gotum tan yidde widem mi ala jotni mbeɗa hersa tan mi fuɗɗima ɗo ha yimɓe go wi kam wasde nde ar kono heddi ko mi alana ɗum jotni radio ɗi fof ko pula tan ko gande cakte hen kadi won yeeɓoɓe téléji goɗɗi taw jeeɓani ɗo walla radio ji goɗɗi site uji goɗɗi ɓen kadi so tawi a heeɓi ko nafoore par ce que mbatta joni koko nafoore an ɗo haala gandal aɗa andi Abou yimɓe mbiya sahaji Moussa nana bonna gandal no waɗata ni moƴƴani naggam yimɓeɓe o jaama mawɗo goto hen cenki mi yetti Gorgui Ba mo Deni Gueji wonde Boubacar Sow aɗa andi Boubacar Sow Deni wonde Gorgui galle mum jaami o noddi kaw makko woni Kañak joom Kañak nete Dia o wi mi weltanimama mboɗo heɗoma RTS mi yeɓen Pina TV an ceerno Moussa woodi ko kalɗon on gani tan gumami jaami mbanmi ɗum haajam humti wallahi ɗum ko jetto min toujours mbimami so goto noddimi ko Espagne o wi wonko kalɗa e balle min joom suudam duuɓi tel min dañani ɓesgu mi dañi ɓe jiɗmi ko neldami inde ma wonde carte d'identité ma woda ko neldumami ko ɓuuri ɗum wel par ce que aɗa daña hen baraji heddi noon a yi Abou hande hayso neɗɗo arani télé radio TikTok nani ɗo audio ji hande groupe aji nani ɗo sa udditi compte ako jiɗɗa faɗo wawi hen haal min mbimami ko Allah hokkanimi boom wawde nadde e ɗen gueɗe famɗude nde jot somi wi yomi ya Mauritanie hami welten jomum mi ronka somi wi noddoɓe Fouta ɓe yomi ya ha ɓe daña yam koɓe jiiɗi mi ronka Dakar gasa noddama yimɓe nawa joyi jeegom hakkille udda ande fen so wona gara ɗum ko ƴettude Allah rokkimi ɗum kadi ko Pindi TV a jarama rokkimi ɗum kadi mbeɗa du'no kadi joom télé en e radio en ɓe ƴettuɓe doole mumen e jawdi mumen mbaɗi radio e télé mbi yo fulɓe gandu hen gande mumen gandeɗa hen aduna fof anduma mondo o fof anduma mbatta hen yodde mbatta hen farna sa yetti Allah a yettanaɓe yo Allah rokkuɓe judde balɗe rokkaɓe fandinde jawdi mabɓe rokkaɓe ma an kadi ko yimɓe coyne ma ko fandinde ɗum Allah jarama jarama Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Dompo golle ma jooɗi peewi Abouba to caméra to en jetti omo ganduɗa ko Djiby Dieng e Amadou Moussa Anne e Gawsu Diako kamɓe gonani toon to Dakar on jii koɓe golli golle jodde baɗɗe fayida yo Allah jaɓanan kala ko duwa toon ko ɗo katten haala gongol e jewte goɗɗe so Allah lam ɗo jaaɓi